الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الرحمن الرحيم وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون والذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين خسروا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. وقال المسلمون جندبي إن كنا تنين من أمي كلما خابوا كون بجنبي لم نستطيع من باوتاكو أن يلزم من جود في المسجد للجولور ده وأن ندوف بينه من تارا سلوكا بفو واتو فنزل سندر هارو جيبي وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء هونه وما على التاكي على الذين دوبين يتقون الله هلو بالله من حسابهم بكروس مقبه الخائبين جنبوبه جمع تفسيره من كقاعدة سلا واتو بده صحابه ني تونيني كالانده بولوي ndebe jumbi be wolwi ha dow be janci ayaje ko ma bo be janci modiɓɓe pat to ni min wi min umman kala nde ɓe janci pat nden kam min fotay min joɗa nder julurde min fotay min tara suudu kaaba. To si Allah jippini aya ɗo o wi hunde wala dow hunoɓe Allah min hisabu min be korose maɓɓe alkhaibina jumpoɓe إذا جالسوهم بتيب جودي مأبه ولكن ذكرى ستنركي تذكرة اللهم ستنركي ودني به وما إذا إوازو عليهم كبدي دو مأبه ndebe yelbiti nane kam kala nde ɓe wolwi ɓe janci ayaje pat umme ta jodde be maɓɓe saabo en sey yelbiti to nini kala nde ɓe jumpi pat min umman kam min fotay min joɗa nder julurde ngam nder julurde fu ɓeɗo yewta ba jotta ɓe yewtata ɗo nden ɓeɗo yewta bo to ɓeɗo tara suudu kaaba to sey Allah jippini aya o wi aybe wala dow huloɓe mo
ɓe jodda be yewtoɓe man ɗo ay ɓe wala dow huroɓe mo, amma to ɓe joddi be maɓɓe man ɗo ɓe waasa ɓe kam ɓe yecca ɓe wollugo man ɗo woɗay ɗum haramu. ngam man ayi aybe maɓɓe safatako en to ɓeɗo yewta man, amma Allah wi en waasa ɓe, to ɓe wolwi nder duluɓe man en waasa ɓe jeeɗa. walakin se tawi o wi dicra taskiratun sittinirki wato alayhim ɗo dow maɓɓe kamɓe huloɓe Allah go, wa maw'idatun taskiratun lahum sittinirki ɓe, wa maw'izatun e waagu alayhim ɗo dow maɓɓe, la'allahum ɓadema no kamɓe to on ɗo waaga ɓe on ɗo sittinira ɓe man ɗo yattaquna ɓe rentan alkawba jumpaki man, ɓadema to ɓe ɗo waase man ɗo ɓe ɗo sittinire man ɗo ɓe accay jancugo ayaje man. jomirawo wi wazari accu utruk accu alladina ɓen ittakadu jogitiɓe dinahum dina maɓɓe alladi kan kullifuhu ka ɓe deftina ɗum, accu jogiɓe dina maɓɓe la'iban dow fijirde ɓikkon wa lahwan e fijirde bisisayin be jancuki maɓɓe wato dina maɓɓe man. accu jancoɓe dina man ɗo jogitiɓe dina maɓɓe dow fijirde be wanyo ɓeɗo janca dina maɓɓe man ɗo, accuɓe wato alhayatu ngendam, jomirawo wi alhayatu ngendam adduniya ɗam duniyaru ngarratum estiɓe, waɗi ɓe jancata dina man ɗo ngendam duniyaru estiɓe. fala tata'arrab lahum tafe anɓe ya muhammadu. jomu tafsiru wi wa hadha qabla al-amri bil qitali, wato bolwal no jippi yeso daga annabijo umrata kono o haɓa be maɓɓe, mana ko en jangi jotta man ɗo ɗum muska ɗum. wa zakkir iswazi ya muhammadu, wa zakkir wazir iswazir bihi be mare, wazir bil qur'ani annasa himɓe, wazira ɓe li allah tubsala nafsun to yonki yofte tuslamaki yofte ilal halaki fago e halkure, waasuɓe ta yonkiji maɓɓe ɓe yofte fago e halkure bima kasabat be ko ɓe faggiti, wato nafsun tubsala yoftide bima kasabat ko yonki man faggiti amilat ko ki howi. walaysa laha jomirawo wi wato waliyun kenno nasirun ballowo wala shafi'un wala shetowo yamnahu haɗowo wala daba yangada an ha daga to maki. walaysa laha wala na yonki man min dunillahi ga en Allah ay gayrihi tana Allah. jomirawo wi wa in tabil to nini yonki ɗo ki sooti kulla adlin kala sotuɗi, tafid ki sooti kulla fida'in kala sotuɗi, to ma tafdi bihi ko ki sotiri ɗum la yukas jaɓatake min haygo e maki, ko ki sotiri man ɗo jaɓatake iggo e maki. jomirawo wi ulaika ɓe a ton maɗa alladina kamɓe woni ɓen ubsilu ɓe yoftidama bima kasabu be ko ɓe faggiti. jomirawo wi sharabun jaram min hamimin iggo e ngulɗam lahu wodani ɓe, wato jomu tafsir wi ma in ndiyam balingin kempe, wato balingin nihayatal hararati, ma in ndiyam ko wiyete wato min hamimin ɗo ndiyam ngulɗam ɗo ndiyam on wato ƙarshe wuluki ɗo ha majam, wato kanjum o wi ɗam fanti ha wuluki kanjam on ɓe hokkata ɓe ɓe yara, wato kanjam on latti yangada maɓɓe. kanjum o wi ma in ndiyam balingin fantuɗam nihayata kempe al hararati wuluki. nden na kanjam tan fahim jomirawo wi wa adabun e yangada alimun nawnoha bo'limun nawnoha wodani ɓe bima kanu yakfuruna be ko ɓe latti ɓeɗo kufra. nda wato ndiyam ngulɗam
nda yangada nawnoha wodani ɓe be ko ɓe faggit be ko ɓe kufrani man wato yangada ka ɗo soye dow maɓɓe Allah sen ɗo reenu en قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون قل يا محمد أنا أقول من دوان أنا أعبد يلك من دوان من دون الله غير الله ما لا ينفعنا كنفتا من بعبادتي بريكلم nden wala yaburruna ɗum torrata amin bo ɓe tarkiyaɓe accukireykiɗum wa huwa al asnamu kanjum woni labbi mana min rewatako wa nuraddu min ru'ite wato min ru'ite nurja'u min lorne ala agabina ɗo teppi amin mushrikina min hawtaniɓe Allah nden bada ishadana Allah ɓawo Allah handiti amin ila l islami fago dina islama nden min warta jomirawo wi kalladi bana on mo a sheydanu istawattu majjini ɗum sheydanu majjini mo fil ardi ha leddi hayrana yake mako o wembuɗo jomu tafsir wi mutahayyiran o wembuɗo la yadri o anda aina yasabuto o yata jomu tafsiru wi hayrana man ɗo haalum ɗum haal min alhaiggoe haawol wato a wi'a ya muhammadu jotta ɓaawo kanda warani amin min hallitama faago e diina islama min andi diina ɗo kanka on tan woni diina kanka on woni diina gonga nden ɓaawo min hallitama min lora min rewa labbi min hawtana Allah rewgo labbi ɗo manaman min lorta faago e teppi amin min lorta min waɗata hawtango Allah bana no hawtanoɓe Allah man hawtinanimo daga min qablu yeeso la minon ka min watta banni to nini goɗɗo waɗi banni ɓawo handitama nden o lori fahinta o hooti faago e keferako ɗo ko wa'i bana kalladi bana on mo a sheɗanu istawattu majjini ɗum ɗo kam o nandi be mo sheɗanu majjini oɗo wembi fil ardi a leddi o anda ha o yahata nden asabum sobiraɓe bo wala lahu wodanimo rufqatum settiɗiɗɗaɓe wodanimo yaqunahu ɓe ɗo nodda mo iɗal huɗa faago e panda liyahduhu ngam ɓe handita mo iɗa ɗariqi faago e ɗatal yaquluna lahu ɓe ɗo wiya mo itina waran min fala yujibuhum kanko bo o jabataɓe o majji o wembi oɗo wanca ha dow leddi o wa'i bana mo sheydanu majjini sobiraɓe mako ɗo ƴownamo faago e kanda ɓe ɗo ƴownamo ngam ɓe handita mo wato kanko bo o jabataɓe fa yahlika se o halka jomu tafsiru wi wal istifham ɗo lil inkari mana wato min rewatako min dunillahi ma la yanfa'una wala yaburruna min rewatako ko nafatako amin torratako amin jomu tafsiru wa jumlatu tashbihi halun jumla kasta wattuɗo o wolwalta o wi ɗum haal min bamiri goe lameri nuraddu qul wiu
ya Muhammadu inna hudallahi ande kanda Allah allazi kanda kan huwal islamu kan kaun islama huwal huda kan kauni kanda wa ma adahu kolutika balalun ɗum majjere. Kanda kam goɗɗo heɓa o tokka ɗatal ɗoshingal hisnowal mo kam ɗo ka sey kadi o wona o latta o julɗo. To o silmayno ma o silma, to o silmini to o nasti ɗatal ɓoshingal ɗatal handitowal mo jarowol mo ha aljanna. Ngam ko luuti islama ɗo wala dina ngokka feere. Kanjum waɗi Allah wi annabijo wi'u qul ya Muhammadu inna hudallahi andu kanda Allah kam huwal huda. Ande dina islama ɗo kanka tan woni kanda. Wama adahu ko luuti kanda ka ɗo balalu ɗum majjere. Ko luuti dina islama ka pat ɗum majjere tan. Wa umirna min umrama linuslima min ɗotana bi an muslima no min ɗotana li rabbil alamina jomu alam. Min umrama bo min ɗotana Allah. Jomirawo wi min umrama min ɗota, wato annabijo ɗo wiya Allah ɗo wiya mo o wiya kanda ɗo kanda Allah kanka tan woni kanda ko luutika ɗum majjere tan. Nden fahin Allah wi o wiya umirna min umrama lil muslima ngam min ɗotan li rabbil alamina. Min umrama min ɗotana Allah jomu tagefoji. Nden fahin min umrama bi an aqimuno min ɓoca salata julde. O waddi ɗiɗo man haala kanda o nufete be kanda man ɗum dina islama. Dina islama man ɗo bo ɗo mari dangrange joyi. Dangrange joyi man ɗo bo ɓaawo shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ni sai julde. Julde ɗo kayre on awwalu aran ma yuhasabu bil abdu yawmal qiyama. Aran ko maccuɗo horsititte to dargal dari ko ɓe arsata horsitugo mo dow majum ni salatu julde. To julde man nde woɗi to ko warata ɓawo man pat woɗan. To julde man nde woɗay bo ɗo bo ko warata ɓawo man pat woɗatako. Ngam to o hisi ha mare ni o hisana ko warata man. To daga ɓe nangi mo daga ha julde ɗo ɓosayde ɗo to shikenan o nasti tati tan. Kanjum o wi ko nde julde ka kin mawnugo mare to Allah wari wallugo hala mare sai o wiya ɓoshe on. Nde o wolwi ala dina islama jotta sai ɗume ɓawo ton ɗume on woni wato dina islama man ɗo o ɓosha julde. Ɓawo o seedi o tabbitini laamiɗo wala sai Allah kam to sai o ɓosha julde. Ɓoshugo julde man ɗo goɗɗo sai tamma ɓoshugo julde man ɗo wato juulugo ɗo on nufete be ɓoshugo julde. Julde man ɗo na juulugo nde ɗo nufete, a wo'ina nde, a juulira nde banno haandi nde juulire, kanjum ɓoshugo julde man. Ɓoshugo julde man ɗo mawɓi kujeji dama. A tawan goɗɗo oɗo juula daga o balgi oɗo juula ha o naywi. Nden hunde on goɗɗo fuɗɗi nde daga duuɓi maako 15 ha waɗi duuɓi 17 kam na hande ni kala nde ɓe ƴamimo dow maare ka fu o jaaba. Hunde wore ɗaɗo janga nde duuɓi 15 nden ɓe lora ɓe ƴamama hunde ha maare a kasa jaabugo kam to nden kam lalle hunde mai a jogirende banno hani nde jogire. Nden non bonamo kala ƴamtata dow julde man ɗo o jaabama daga senwe maare. Dole on sai goɗɗo sena banno annabijo umriri, a nanga banno o nangiri, a juula banno o juuliri. To ɗo shikenan ɗo ka a ɓooshi julde go. Amma daga senwe woɗay, laaru hadisewol Muhammad ibn al-Musanna o wi haddasana Muhammad ibn Kazimin al-Bariru o jaɓingol ha Amash ha Mujahidu an Dawusin an ibni Abbasin o wi marra nabiyu sallallahu alaihi wa sallam bi qabrayni
فقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير أما أحدهما فكان لا يستتر من البول وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم جريدة رطبة فشقها نصفين فانغرز في كل قبر واحدة قالوا يا رسول الله لما فعلت قال لعله يكفف عنهما ما لم يلبسا wato hadisin lo ɓe ɗo fa daga ɓe balli man ɓe ɗo juula ha ɓe maayi ɓe maayi bo ɓe irama ha yaasi madina woodi ha mahi yirbiri ha yaasi madina man ɗo annabijo wurtidi ɓe sahabo en yaala ɗo nder maɓɓe bilal ɗo nder sahabo en ɓe annabijo wurtidi ñande man annabijo nde yehi o wari o saali kabrije genale ɗiɗi ha o dayni fo o lorti so o wi innahuma la yu'azzabani jotta allah andinimo kabrije ɗo wonɓe nder kabrije man ɗo yangite so o ƴami sahabon go on nani komi nanina ɓe wi min nanayi bilal a nani komi nani ɗo na bilal wi nanayi annabijo ƴami yaala a nani komi nani ɗo na yaala wi mi nani annabijo wimo ko a nani o wi o nani ba hunde teddude ni do'i dow hunde feere o nani deb ɓe sembe bunɗa toon o nani annabijo wimo to ko a nani ɗo ɗum yangada on allah yangini tawaliɓe ha nder ɗabrije ɗo sahaben ɗo yadata man sei ɓe huntori annabijo wiwama yu'azzabani fi kabirin to goɗɗo nani woɓɓe feere ɗo yangita ha ɗabrije ɗo sei o numa ɗo kamɓe ɗo mbara yonki on na ɓe ɗo wujjana ɓe ɗo nyo'ana ɓe ɗo yara mbalna ɓe ɗo jeenana irum ɗiɗo on goɗɗo numata si annabijo wiwama yu'azzabani fi kabirin ha sura kam na geddal mangal amma geddal ka mangal amma ahaduhuma o ɗo la yastatiru min albawli o senanta ko shoofe ɓe luuri yastatiru man ɗo woɓɓe feere wi to o soofan man ɗo o ɗo dari daga o ɓaditay leddi se o duuta o suurita al'awra maako e dow jippa leddi kanjum ma ɗum aybe woɓɓe feere wi la yastatiru man ɗo to o ɗo soofa man o rentata shoofe man ɗe ɗo fiita ɗe lora lorta mema kosɗe maako to ummi o yaha o nanga banni man o juula to duuɓi ko juuli ɗo pat mere ase o senwe maako wooɗay ngam man wala hala nangam ɗam wala hala julde o juulay tan nde o maayini ɓe ɗo yangita mo tan dow maajum nayi o huwi kugal mere julɗo o juuli man koy wala julde jaɓa ngam senwe wala shoofe ɗo musamman ma to goɗɗo fuɗɗi mawnugo to mangu jokki goɗɗo ɗo a taway shoofe man saɗanaymo feere umma o dara banni tan shoofe man ɓe waɗa ka wurtago feere bo sey to o soofi o timmino o ummi o dilli oɗo nangama goɗɗe bo waɗa ka wurtugo fayin o sofna sarlago to ngam man to goɗɗo mawni fuɗɗi waɗugo duuɓi ɗo wakkati man o hakkilanta shoofe nonnoon derke en bo fayin shoofe senanago shoofe man ɗo saɗani ɓe ɓe ɗo mari sembe to ɓe soofan ɗo shoofe man ɗo vurta ɓe sembe sey ɗo fiita lora mema ɓalli maɓɓe ɓe yaha ɓe nanga banni man ɓe juula to banni a watta julde ma banni a juulota daga a fuɗɗi juulugo to ɗo kam ko duuɓi no a waɗi a islam a wala julde dole on a hakkilana shoofe kam kanjum waɗi to a yi a soofan ɗo ma a nora kosɗe sarla kam ha va'ita dow ɗo a nora ɗo bo va'ita to a soofi man ɗo to a wurti sey a loota kosɗe kam to a looti kosɗe sey a nanga a yi to woodi ko fiitino memi mama a looti ɗum to ɗo ka hifi amma a irum derke en fooɗa sarla man ɗo yaaɓa ka leddi dow ɗo toɓonɗo ɗo wangi to yehi soofan ɗo sallaji maɓɓe ɗo mari zib ni sey o dasa zib man ni o vurtina al'awra maako ha to to o vurtina al'awra waɗa ka sillugo man tan car sarla goo kosɗe coyi pat coofe man ɗo fiiti tan to ummi o dimba o rufa ndiyam o umma o yaha o nanga tan to jotta oɗo to banni o juulirta ka oɗo mari julde na wato ɓurna fof fini tawi ɓe ɗo juula ha saare mumen ɗo sei waɗi ka juulugo man tan damay be dara woɗɗina ɗum
feere ko goɗɗo jangima hidde wara sanja man ɗo to na o dari on o taskiti o ɗon numa haala lahira ɗo o ɗo andi ko watta ɗo o ɗo waɗana hoore maako to o maayi to ɗum woɗay o yaray bone to o tasiretako ɗum goɗɗo umno tawi ɓeɗo juula ha saare maɓɓe oɗo yiya no ɓe nangirta oɗo yiya no dada maako nangirta o nangiri non noon to oɗo yiya no bawa maako nangirta o nangiri non noon ha o mawnir non noon oɗo juula maako o fini o tawi banni man to o yaha o janga ma to hakkile o sañjatako o dinga waɗugo banno waɗanno ha saare maɓɓe o jotta nda oɗo duuɓi ko o dingi juulugo ɗo pat o wala julde Allah ɗo yangitira mo annabijo wi haala coofe to oɗo soofa ɗo coofe man ɗo fiita mema ɓanndu maako o yaha o nanga o juula non noon to ɗon no mari no julde bo Allah jaɓino julde man bo da o yangitatake annabijo holli ɓe oɗo ngam coofe on oɗo yangite oɗo bo o baadindirowo himɓe o nana haala o yarana o wara o jooɗa o takka ha leddi ne biga ba maako wala aɗo wolwa na'am to alhaali bo ko woni ha maako feere to o dillini kai modi bo ɗo ka Allah hoynu tan Allah yiɗu yimɓe Allah irum haalaji o yofata ɗo kam anya hoore maako dimbay bo ndennane bo kankon ɗo waɗi ɓeddanama hiide fa aɗo bollo oɗo ɓeddanama hiide tan aɗo bollo oɗo ɓeddanama oɗo yerɓa mota ka aɗo dilla nden bo jotta kankoni e waliti ɗo huɗama to annabijo wi oɗo bo ko waɗi Allah yangitittamo ɗo o baadidirowo himɓe to ngam man ko annabijo waɗi si annabijo yewi kuɗol keccol woɓɓe wi balol on o yewi nde o yewi ngol ɗo se o yewi kuɗol go keccol go nde o yewi ɗiɗi fa cakka ha o seekigol nisfayni warti kuɗi ɗiɗi so o ɗisi kuɗol gotol ha ƙabrire mo ɓe yangititta ɓe yangititta malaika yangititta dow coofe go o lori o ɗisi kuɗol gotol ha dow ƙabrire mo malaika yangititta ngam baadigo taabongo ɗen mo annabijo ko a waɗi ɗo o wi la allahu yukaffafu annuma mala ne basa kuɗi mi ɗisi ɗo mi tori Allah hoynana ɓe yangada fanno kuɗi man yoray Allah renaɓe daga yangada man amma to kuɗi ɗo yoori ɗimi ɗisi ɗo to yoori ni yangada man lorti bana nane Allah andi kerol yangada man bo e dara naam yowa dara silla man ɗo na yi Bukhari waddi ha babol ha deftere mako ɗo o yi babul bawli da'iman te o wadday o wi babul bawli da'iman aw da'idan babol ngo ɗo jangina haala darugo silla da'iman o dara o silla ko o jooɗa nde o wari waddugo hadisol so waddi hadisol gotol haala darugo silla man ɗo to hadisol man ma modiɓɓe tawtiligol woɓɓe feere wi to kosɗe ma oɗon nawa goɗɗo feere koppiɗo nawan masine o fota o jooɗa to o fondi o jooɗan ni to o sillidan sarla maako kosɗe ɗon nawa ko ɓaawo ɗon nawa to oɗo o daran o silla to darugo silla man ɗo a yi totton wakkati man ɗo coofe man fiitan mema goɗɗo sey to goɗɗo waɗi hakkilo to o daran man ɗo so itta sarla ka o ɓila ha to itta sarla o ɓili o dari o silli man a yi o yahan o loota ɓanndu maako ha coɓe memi fof hidde ko o nanga to nden nokkuje goɗɗe bo fahin banno en jangata ha defte meɗen ɗo to goɗɗo waɗi toye nokkure on nde pande coɓe to hakkile to a wi a jooɗan limse ma fellora mema irum ɓawo cuuɗi luumo ɗo nde ɓawo cuuɗi taca ɗo feere a tawan wala no goɗɗo jooɗira toon sam to irum ɗo to a daran a soofa man ɗo sey a gasna fa coofe ma man wala ko waɗinanema a dari man ngam babal man a fotay a jooɗa ta a dara bo a lora a soofa coofe go lora fay warta dow ɓanndu ma bonnira limse ma pat a umma ya juula non noon to jotta o ɗisi kuɗi man ɗo o wi ngam Allah waynana ɓe yangada hidde kuɗi man yoora jotta yorugo kuɗol ɗo kam ñalla na waɗan salan awa tati go nayna to habdini to gol ñallini to janngo kam tawata kuɗol man ngol keccol kam
yangada lora fuɗɗita fay bana nane to kañum mi ƴami modibbo ala ɗisugo kuɗi man jotta to a yehi gure feere ɗo a tawan ɓe ɗo ɗisini kuɗi kecci ha dow ƙabrije won rufugo ndiyam ha dow ƙabrire kam ɓe yi annabijo waɗi ɗum ha baqiya usmanu ibnu mas'udin sahabojo ananta ɗo kanko acci walugo ha baqiya annabijo waɗi ɓe rufi ndiyam ha ƙabrire maako man dow maare masin nden annabijo rondi hayre bo be hoore mum wari jo'ini ha dow ƙabrire maako man ɗo ka yi pat haɗaka amma haala ɗisugo kuɗi ɗo babe dama a yahan a tawa ɓe ɗo ɗisi kuɗi ha dow ƙabrije amma mi ƴamti modibbo ala disol man dagan goɗɗo bo to yehi ha dow ƙabrire ɗisa yewa kuɗol ɗisa dow ƙabrire man na so wiyam to a annabojo ka waɗan annabijo ka na Allah holli mo ɓe ɗo yangite on waɗi o waɗi banni man na an bo a ɗisi kuɗi man ɗo hokku Allah hollima an funa to Allah hollima ɓe ɗo yangite tam to an bo a ɗisana a yewan kuɗi man a waɗa amma mere nonnon a yaha yewa kuɗol a ɗisa dow ƙabrire goɗɗo o wi ɗo ka se to annabojo ma to ɗo haala coofe fa nden coofe ɗo to memi goɗɗo hallimseni a gasna dede fodde ko memi ma ɗo ka a rufi ndiyam ko lotata babal man ta ha laaɓa to ha ɓanduma ma a gasna a rufi ndiyam sosai ha babal man wodi sahabojo wiyata Akra ibnu Habisin sahabojo ñaɗɗo masin ɗo o nasti nder jullude o naafi darɗe ɗiɗi nde o naafi darɗe ɗiɗi so o wi o ɓamti jungo maako o wi allahumma irham ayi annabijo kala seydina Omar wi nde o do'ata pat o ɓamta e juuɗe kala nde annabijo watta do'a fu o ɓamta e juuɗe amma to a yi'a Bukhari a tawan Anas wi wala annabijo ɓamti juuɗe se a nokkuje tati to ha ton ɗo na way ɓamtugo jungo nokkuje tati tan fa a'a Anas kam holli wala annabijo ɓamti juuɗe ha do'a mo o fantini masin o waɗi ɗe ni ha nafki maako wangi se a nokkuje tati amma kala nde o do'ata pat Umar wi on ɓamta jungo summa lam hoɗɗahuma hatta yamsaha bihima waccahu seydina Umar wi nden bo to o do'i man ɗo o yoftata jungo maako ma sey to o moyti yeeso maako nden o yofta juuɗe ma ɗo seydina Umar on wi noon to ngam man Akra ibnu Habisin ɗo nde o nasti julurde o naafi darɗe ɗiɗi nde o naafi darɗe ɗiɗi o silmini so o waɗi do'a o wi allahumma irhamni wa muhammadan allah am hinnam min be muhammadu tan wala tarham ahadan ma'ana allah am to a hinno ko moy allah am to a yaafi am min a hinni am ni to yaafu annabijo bo a hinna mo min ɗiɗo tan acci luttuɓe kam to do'a on o waɗi nde waɗi do'a man modibbo wi do'a man sey ka wayliti ka warti dow maako daga wakkati o timminima ngam be sembe o wiri ɗum annabijo wi ya Akra laqad tahajjarta wasiyan hunde Allah wi hinde maako ɗo feesani ko ɗume a wari a waɗani nde kowagol min be ma tan nande Allah yafata acca luttuɓe fuu modibbo wi se do'ago ka lorti dow maako neɓay hawo jooɗi man ɗo se o nani coofe go nde ɓe ɓilli mo ummi se o dari ha julurde annabijo man ha sera to waɗi ka yoofugo coofe go fa bala fil masjidi oɗo silla nder julurde fatanawala hunnasu sahaben go haftani mo fiyan mo annabijo wi da'uhu accemo wa hariqu ala bawlihi sallan min ma'in aw danuban min ma'in annabijo wi babel haw soofi nder julurde man accemo ɓe accimo wakkati ɓe nangimo ɓe fiyanmo kam o ta'i coofe man nde annabijo wi accemo ɓe accimo se oɗo ɗo fuɗɗiti o kontini tan o waɗi ka o timmitini coofe maako ma annabijo wi ho en ndiyam ɗam ɓurata coofe maako may ndiyam ɗam hebbinta guuga o ŋa o rufa o coofi man ɓe andano noon man seññende man jamman to coofe memi goɗɗo o waddan ndiyam o lotata limse man dede babal man ta gaba ɗaya to o rufi babal man ni to haala timmi kanjum waɗi ɓe wi goɗɗo to o silli nder sarla maako a yi misalu iyende toɓa goɗɗo soofa coofe bo nanga mo o fotawi o dara o poɗɗo diwna oɗo dilla oɗo silla nder sarla maako nayi to o silli ɗo nana e gulɗum oɗo silla oɗo dilla to iyende goo nde ɗo toɓa nde sofnimo o soofi pacak ha coofe goo laaɓi to sikenan ɗum laaɓi ɗum itti
to ko annabijo arti wollugo haala man ni haala chauffé hidde o yaha ha nangarɗam bo nde wari o nangan ɗo yettugo maako so o looti ɗo o looti juuɗe maako ñaamo ɗo e tati o looti ɗo ha hadisol arandewol tati amma tawi seydna ousmane lori fillitingol wodi o looti nde ɗiɗi o looti ɗo man o looti tati o waɗi ndiyam ha hunduko maako o wusɓi o woggi ñiye maako nane masi o accal kawsendirtako ɓe muɗum o wusɓi o tuuti o sorkindi o fifti o haɓɓi anne o looti yeeso maako o looti yeeso sey nde o huɓɓini ngo ha de hunde ɗo maako waddi ha wato ɗiɗo dasaji maako ɗiɗo o looti ha waddi ha ɗo man o looti juuɗe ɗo bo nde tati o looti ɗo nde tati o looti kosngal o laɓɓini so o wi man tawabba'a nahwa wudu'i hada o wi kala mo nangiri banno mi nangiri ɗo fuu sey no wiye kam en jangini haala coofe tan jon mawɗum ɓaawo wuro kam nane ma to timmi a woste to nden a loota to a fuɗɗi lootugo ɓaawo dubburu ma ɗo bo ɓaawo a waɗi ɓaawo wuro a timmini ta accu lootugo aɗo loota to laaɓi ɗo accu lootugo ha laaɓa man ɗo sey to a nani woodi a nanan bana sawto ɓe wi malaika ɓe ɗo wiyama naga a nanan to a woggi dubburu ma a nanan ɗo wiyama laaɓi a umma a dara basil ɗo ñamdi yimɓe goɗɗo feere to ummi o dari ɗo fayinta sey goɗɗum lora wurta to ngam man to a woggi a nani naɗa laaɓi man ɗo wakkati to nangarɗam suba on to zuura waɗi ɓe yiɗi a lora a nangita ɗo ngam goɗɗo feere to neeɓi fayin basirɗo sey a tawa lora wurtini kuje feere ha maako o lora o yaha o sena fayin wakkati man to o yo senan ɗo sey o nana duburu man ɗo ɓorwi a sey woodi ko wurti to o juulino ni fayin o wala nangarɗam annabijo wi to o seniri banni sey o nanga bo banno o nangiri man o loota tattati masɓugo hoore tan o moytata nde woore o yaara hoɓɓudu o lorna ha tinde maako nden nofruma banni o hessitinan ndiyam al usnani min arrasi woɓɓe feere wi noppi ɗo ha hoore woɓɓe feere wiya a noppi ka wala hoore kanjum waɗi imam malik en wiya a hessitinan ndiyam ngam noppi ha woni oɗo dari darde mum hoore bo ɗo dari darde maare ngam man to a masɓi hoore ta a hawta ɓe noppi woɓɓe feere wi to a masɓi hoore ɗo noppi ɗo hawtɗo ha hoore on noppi ɗo ha hoore woni to a masɓi hoore sey a lowa koli ma ha noppi bo ngam noppi ɗo hawti be hoore imam malik jaɓayi alusnani min arrasi man ɗo so wi to a masɓi hoore aɗora fuɗɗita a mema ndi a lora a moyta noppi ma a loota juuɗe ɗo tati a loota ɗo bo tati kosɗe bo a loota ha a wadda ha kolɓule ma ɗo a naada be kolɓule man to amma annabijo wi kala mo yiɗi juttina buulol pat o juttina o yiɗi a sallina kolɓule man kanjum o wi kala mo seni banno o senir ɗo o nangi banno annabijo ayi banno o nangiri ɗo to o yehi o juulini allah yafani mo bofi maako to julde man ɗo bo to a wari nde a juulan man ɗo to ɓaawo liman a juulata ko anon liman safuuji ka pat fotida seydna ousmane ɗo to o wari o nasti juulurde woodi ha o yahata o jooɗa sey to ɓe fondi safuuji ɗo pat ɓe timmini fa yubbirunahu an qad istawat sey ɓe wara ɓe yecca o wiya safuuji kam min fondi kal fa ngam sahaba en kamɓe a yi fondugo safuuji ɗo wala hunde nde ɓe ɓuri darango mana fondugo safuuji ngam nande go'o nande ɗiɗi annabi ɗo yecca ɓe haala safuuji enen bo wala ko en yeeɓi bana safuuji man ɗo bukhari wi haddathana abul walidi haddathana shuba an qatada an anasin an nabi sallallahu alaihi wasallam qala sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah annabi jowi sawu sufufakum fonde safuuji moɗon ande fondugo safuuji ɗo min iqamati salah ɗo nder ɓoosuki julde na allah wi en ɓoosa julde na allah on wi en ɓoosande na to annabijo wi fondugo safuuji ɗo ɗo nder ɓoosuki julde man nde o yehi yeeso so e babul ilzaqul kaɓe bil kaɓi wa saaqi bil saaqi wal mankibi bil mankibi nde yehi yeeso o wallini babol dow majum o wi to yimɓe wari dari juulan fonda safuuji man ɗo na komoye dara o yaaɓa o wuura kosngal maako ni o ho'a koolel maako simatiyel ɗo takkidira be koolel oyato nde goo kama o ho'a koolel maako ma ño'a ngel oyatoma na noon ngam o wi babun
ilzaqul ka'bi bil ka'bi wa sa'i bil sa'i wal mankibi bil mankibi ha babol man do kangol bo Amr ibn Bukhari haddathana Amr ibn Khalid haddathana Zuhair an Humayd an Anas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala aqimu sufufakum fa inni araakum min wara'i zari. Annabi do wi ɓoose safuji moɗon ande fami ɗo yiya on fa ɓawan ɗo ta tamme onon kam hami titi ɗo tan mi larata a miɗo yiya on ha ɓawo wallahi la yakfa alayya ruku'ukum wa khushu'ukum. Annabi do wi no ɓe turirta be no ɓe ɓamtirta be no ɓe sujudirta be no ɓe hulirta Allah ha nder julde wallahi suuɗay ha maako oɗo yiya ɗum fu majum. Inni la arakum min wara'i zahri miɗo yiya on ha ɓawo am fu. To nde annabi jo wi banni Anas wa kana ahaduna yulqigu ka'bahu bi ka'bi sahibihi wa mankibahu bi mankibihi wa qadamahu bi qadamihi. To ngam man ta wari a dari ɓoos julde ma ndi dende ɓoosa ɗo an kam tinde maɗo yeeso maɗo laara fuuna kosɗe maɗo ɗe tiita fuuna man ni na a wara sendita kosɗe maɗa waɗa ni ba kosɗe maɗo tiita an man aɗo tiiti kosɗe maɗo tiita fuuna. To aɗo dardi cer mo wari kombe ma kanko bo to wari o dari o dardi cer to sai a tawa kolɓulal maɗo ɗo takkidiri be kolɓulal maako ni korlal ma takkidiri be korlal maako. To on fotan darde bo balbe ma ɗo takkidiri be balbe maako. Kaji waɗi o wi balawal maɗo sai takkidira be balawal oya to jamman to on pat ɗum fota darde ni dole wato kolɓule mon be balawal mon be korle mon pat se takkidira kap to ɗo on annabi jo wi ɓoosuki julde man. Anas wi nde annabi jo wiɓe banni ni to se ɓe faami to na goɗɗo waɗi banni julde maako man ɓoosatako. Kanjum waɗi sahaba en man no ɓurna fu banaje maɓɓe ha balawal ɗo sekata hakkimɓe takkidira masine. To jotta enen bo to goɗɗo wari dari ni o waɗan o ta'a balance on ni ƙabbu man ma ni ɓe waɗata woɓɓe feere ni to waɗa o waɗa haddira may ɗon. Nden wato to a laari daga Bukhari Muslim wato Muwaɗɗa Muslim hadisol gotol taɗo waddi to annabi jo haddiran ɗo juuɗe maako ɗo oɗo fonda juuɗe maako ɗo be balbe maako. Hadisol goto ɗon Muslim waddi o fonda be shimati usnayhi be seɓitingel noppi maako ɗo. To a sujidi on juuɗe ma wona kombi ma be noppi ma. To a habbirango harminorgo jungo ma ɗo sai a fonda be balbe ma. Muslim hadisol gotol tato waddi wato a yiɗo maɗum mufraduwol kenan nden o waddi kanko to a habbiran man ɗo juuɗe ma wara dede nofru ma ɗo ni. Allahu akbar. Amma enen bo banni en habbirta man na daga yottugo ni goɗɗo waɗa ni Allahu akbar goɗɗo bo waɗa Allahu akbar goɗɗo bo waɗa ni. To ndano annabi jo ka juuliri kam nden to a wari a habbiray man a fonda juuɗe ma ɗo be balbe ma. To a fondi be balbe ma wakkati a sujuditta on juuɗe ɗo man wara fototira be noppi ma. To a wari liman ɓamti a ɓamta jotta mi wari ni min mi yoɗo kati mi nasta mi nani hadisol man ɗo jangi ha ɗo ni Abdullah ibn wato Bukhari wi haddathana Abdullah ibn Yusuf أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فسري عنه فجيش شق الأيمن فصلى صلاة من الصلوات وهو قائد فصلينا وراءه قعودا فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليتم به فإذا صلى قائما فصلوا قياما فإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا صلى قائما فصلوا قياما وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. قال أبو عبد الله قال الحميدي قوله إذا صلى جالسا فصلوا جلوسا هو في مربه القديم ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا والناس خلفه قياما ولم يأمرهم بالقعود إنما يوقظ بالآخر فالآخر من فعل النبي. Wato ni on julde annabi jo gam annabi jo
nde waɗi o nasi julurde woodi wakkati o waɗi puccu sey ngu do'imo wuttudu maako ñamruɗo sey nawni o fotay o dara nde puccu maako do'imo ɗo woɓɓe wi saaɓu ɓorlal maako ɗo on seyki o fotay o dara woɓɓe wi fa juisa shiɓɓuwol ayman wuttudu maako ñamruɗo on nawna oɗo jooɗi ha nder suudu seydna omar be anas en yetaymo o juulan sey ɓe yakkimo oɗo jooɗi sey ɓe dari se annabijo waɗani ɓe jungo ni ɓe jooɗa ɓe jooɗi nde o silmini so wi innama ju'ila al imamu li yutamma bihi liman waɗama ngam o tokke o yakte ko waɗi mi ɓe jooɗi on ɗo dari liman kam ida kabbara fa kabbiru to liman habbiri on habbira to o dari on dara to o rokki on rok'a mana to o nangi koppi on nanga koppi to o ɓamti on ɓamta to o bi sami allahu liman hamidahu on mbiya rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran ɗayiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarba on wiya banni to o sujidi bo on sujida to o ɓamti on ɓamta kala ko goɗɗo huwata fo o huwa ɓawo liman to o haykini liman huwi liman ɓamti kanko o ɗo turi o wi kanko o jangiday subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma anfirli subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma anfirli na kañum ɓe jangata rukuna nde liman nangi koppi ni sey ɓamti kanko bo o turi o ɗo janga ko ɓe jangata koppi man ɗo liman suyi dille leddi kanko bo ɓamti ɓawo ton liman ɓamti aru koyre kanko bo sujidi ɗo ka na liman maako annabi jo wi liman ka waɗama ngam o tokke ɗo ka a wala liman nden ka aɗo juula feere ma to liman waɗama ngam o tokke ko o waɗi pat a waɗa ɓawo maako na way aɗo rena sey to ladan waɗi ba aa ladan kam oɗo masinana wato ɓe yalɗiray ha ɓe yiyata liman ɓe nanta ko liman watta on kamɓe ɗo sey ɓe juula be julde ladan bukari wallini babol ladan kuma babu man asma an nasa takbiral imami babol musamman waɗi a deftere maako ma liman to o jooɗi o wari ha jonde o wari ha jonde arandere jonde nde ɓe joɗata ɓe silminta ɗo jotta en juulan asira en juulan darɗe nayi to en juuli darɗe ɗiɗi liman jooɗan to o jooɗi ɗo wakkati man fallanke en pat jooɗan to ha jonde man ɗo jonde nde a joɗata silminta ɗo kayre ɗo a jooɗan dow kosngal ma nanal ɗo a jooɗay dow maagal to ɓilli ɓuri sembe ɗo a howa ñamal man a yewa dow nanal man a jooɗa to ɓillay a jooɗa dow maagal kemɓe ɓiɗɗayma sosai kemɓe ɓiɗɗima omo ɗo bo a yafama jonde arandere ɗo a joɗata ko dow fobre ma dow kosngal ma nanal ɗo a joɗata to a wari liman wari jooɗi jonde ragarere nde o silminta bo ɗo bo a joɗata dow kosngal ma ɗo bo dow fobre ma man a joɗata sey a ɗisa kosngal ma ñamal ɗo ni a wadda nanal bo a sowa a ɗisan kam na way a wallinangal ni bo fayin sey a ɗisa koli ma man ni a wadda kosngal ma nanal ɗo a sorna nder ha lesngal ɗo ma mi yejjidata ko hijju irin kuuje ɗo goɗɗo to ɗo yiya bana noy ñande gos irin maji be andal ma ko sey ɓara ɓe do'a mo hijju sali ɗo ni nde mi yehi makka woodi arabjo feere warata waala kombiyam ha suudu kaaba man ɗo to dede bana ñamdi gotel waɗi o warda be koɗume maako oɗo yahda be soso oɗo yahda be ñamdu be boro maako borɗo nder totton mayafi maako woni be koɗume maako amma to ñamdi gotel waɗi o waran ha kombiyam man o weƴƴita o waala to o dilli o yano nanga o wiya mi renanamo tokki ha min boori nde min boori be maako sey o wiyata yam debbo maako maayi o yiɗi o ɓanga o wi oɗo yiya bana woodi komi andi mi wi aa min ka wala komi andi mi laara komi waɗanimo ha dow majum waɗanimo istikara mi wimo o andi istikara je annabijo warta ɗo na o wi o anda mi janganimo istikara man o wi aa mi waɗanamo min on to nde mi waɗanimo istikaratul nabawi man ɗo nde mi hooti werde sey mi windi a woya mi turanimo jango man nde mi wari min fotti sey sobirago ɓeddi nde sobirago ɓeddi sey mi wiyatamo mi yiɗi nde o ɓi wuro ka o yara yam badarle ha sahaba waɗi kono badar ɗo mi yiɗi mi yaha toon o wi komi watta toon mi wimo mi yahan mi tora Allah o wi ɗume mi torata mi wi inɗe sahaba en yehi badar man ɗo
mi yiɗi mi yaha ton mi ƴona inɗe maɓɓe mi waɗa tawassulu be maɓɓe be ha ɓe dari man ɗo mi tora Allah humtanayam hajeji am. So o wi tam ton deftere inɗe sahaba en man mi wimo a deftere may ka ɗo a hoore o wi jotta miɗo mandi inɗe maɓɓe mi wimo o wi miɗo mandi mi wi o wi mi wawa mi limta mi wi mi wawan. To se o fuɗɗi kanko man nde o fuɗɗi daga annabijo wari Seydina Abubakar Seydina Umar Seydina Osman se o wari o dari do Seydina Ali. Nde o dari ha Seydina Ali ko moye andi ɓeɗo ka yehi Badar ay ko moye andi ɓe. Seydina Usman ka yi annabijo loyi mo nder yehiɓe Badar ya wakkati Badar ɓi annabijo man ñawɗo oɗo jooɗi hakkilanamo amma annabijo wi hokkimo gueɗal yimɓe ɓe yehi Badar hokkimo ko hokkata yimɓe Badar wi bo o yehi Badar dole bo a ƴona inde mako nder ɓe yehi Badar man. To se mi nanganimo inɗe goo miɗo limtanamo ha timmi. To wiyatam ɓeɗo mari walima ha Taifa wodi Taif ha annabijo yehino wasanɓe ɓe sali nuɗɗingo Abdou Yalila en wodi walima ha ton sobajo mako ɓagan ko min yahan mimo to wala e ɓe ayi jangugo nonnoon ko belɗum masine a janga a fasirta ɗo mi yehi walima kal jodaga sikena se min janga tan nonnoon wala ala fasira a janga be isnadu ɓeɗo dimba koye a yettina a wallina a biya rawahu wane to wodi bayani a yiɗi ɓeddugo seɗɗa to a ɓedda alors a janga tan aɗo janga wala fassara aɗo dilla tan. To non go nde o warti se o yehi o yecci modiɓɓe wonɓe ha Makka man wodi modiɓɓe metali boɗeji ɗo ha ton wodi ha ɓe moftata to ton ha ɓe yottama ndo ton ɓe hokkata zakka fu to goɗɗo ɗo nana ɓe hokka zakka Makka ɗo to o yehi o jooɗi ton ni o fototiray irum yimɓe metali boɗeji coy ɗo ha ɓe jotta ɗo ɓurna fu kamɓe hokkata tame ɗuɗɗe man. Nde o yecci modiɓɓe maɓɓe man ɗo sey ɓe wimo o warda be am sey o wiyata yam ha nder suudu Kaaba ɗo min bo mi hulan pewol oɗo ñamdu ɗo ton ɓeɗo sumta ton useni hande mi ɗofta mole sey o hiiliyam mi ɗofta mole mi yamin sumta ton. To o woni bo o ɗiɗi ha tati mi tawi o ɓilli ɓuri sembe sey mi ummi tan mi tokkimo. To nde mi yehi sey o wiɓe ndayam nda oɗo so sappiyam. Wodi goto ɓe ɗo wiya Abu Mush'il goto bo ɗo wiya Abu Mush'il al-Humayri oɗo bo Abu Ali al-Qarani. Abu Ali al-Qarani ɗo kanko on shekujo mawɗo. To nde mi yetti sey ɓe wi oɗo wiɓe min ɗo mi modibbo mi wiya a min ka miɗo janga na mi modibbo ba ko ha min ma mi pukarajo on. Oɗo biɓe oɗo bo meɗen fewgoɓe oɗo rajulun salihun gorko salijo o fewataɓe. To ngam man nda Abu Ali o waɗana yam interview o ƴama yam ha dina islama ɗo dede fodde bawɗe to mi jaabi ɓe yiɗi ɓe huuda be am ɓe yiɗi ɓe wonda be am. To sey mi wiɓe bisimilla to ɓe ƴamiyam komi andi kam mi wawan mi jaaba ɓe. ƴamol ngol ɗo fuɗɗi ƴamugo am fa sey o ƴamiyam jonde arandere nde ɓe joɗata ɓe silminta ɗo kam no ɓe joɗirta nde kanjum on o arti ƴamugo no ɓe joɗirta jonde nde ɓe joɗata ɓe silmintako ɗo sey mi yeccimo banno mi yecciri on jotta goɗɗo joɗa e dow kosgal mum nanal oɗo jogi bayro be ɗerewol sey o wi sahih ɗo nonnoon sahi o wi to mi silminan bo mi joɗa e dow nanoman na to mi joɗan watto mi ƴoppinan mi wimo aa ɗo bo yatawarraku goɗɗo joɗiran dow fobre muɗum on o joɗata dow kosgal o ɗisan kosgal mako ñamal o sowa nanal ɗo to o windi o wi ɗo ma waɗi so o wi to goɗɗo silmini bo ɗume jangata to silmini bo ɗume jangata sey wi allahumma la mania lima aɗayta kujeji dama annabijo jangi kujeji dama bo o jangini sahaba en amma komi jogi jotta ɗo kam la mania lima aɗayta wala muɗiya lima manata wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. So o wi sahih jam kanjum Bukhari wadde allahumma anta salam wa minka salamu ɗo ngam kala ko a yiccata goɗɗo ba a hokkiramo be hujja to o wima ha to a tawi ɗum a yiccan ma a tawi. Sey kadi bo loro o limta o yecciyam ko ɓuri hoyango am o wi mi yeccamo Bukhari ɗo kam ɗo mari sharhaji noyi sharha noyi Bukhari mari mi waɗi ka limtugo mi limti sey o wi tofaɗol awazi mi wiya a ɗo ka sharha Muslim sharha Tirmizi on sey o wi e fakat ɗo sharha Tirmizi na ɗum sharha Bukhari. To jotta irum ɗo
to a yehi no a taskita irin ɗiɗo ɓe ƴamima hunde on aɗo waɗande ko ndey daga ñande a balingi fa aɗo huwa kuugal ɗo nden hande ɓe ƴamama dow man gagorama jaabugo annabijo jooɗi ha nder suudu man ɗo o jooɗi jooɗugo on o juuli sahaba en dari o jo'ini ɓe nde o silmini se o wi innama ju'ila al imamu li yutamma bihi liman waɗama ngam o yakte ko waɗi miɗo jooɗi on ɗo dari se o wiɓe to liman habbiri habbire to liman nangi koppi nangu ta wi way ana timminay surol ma fa goɗɗo feere wiya min ka liman en ɗo ka ɓe ɗo janga bo bako a janga fatiha ni o nangi koppi an ka ɓe winoma janga mana to aɗo juula ɓawo liman mo wiya janga annabi doni to liman habbiri habbire to nangi koppi nangu ta wiya timminay ko a jangata nangu tan to ɓamti ɗo ɓamtu to o sujidi a sujida to ni sami allahu liman hamido a janga koye jangi ɗo to ngam man annabijo nde limti ha yetti ha ɗo ju'ila al imamu li yutamma bihi ɗo modiɓɓe se wari waɗi ka ɓolingo masalaji ha li yutamma bihi ɗo bo enen kam en wala ton ngam ɓe wi jamɓu timmata liman waɗama ngam o yakke to a yehi wuro feere a tawan ɓe ɗo huwa kuugal gongal feere ngal a anda oɗo wari o tawi liman daɗimo ɓe darde woore liman silmini oɗo yoɓa goɗɗo bo wari juulan ɗo ɗaɓɓita mo waɗata jam o wari o tawi oɗo man ɓe wi dagi o yaakamo to o yaakimo kanko bo o silmina an bona ummana yoɓa to aɗo yoɓa goɗɗo bo to wari tawi aɗo juula kanko bo haɓɓan anniya yaakugo ma o tokkama to a silmini o umma o dara oɗo yoɓa an bo to aɗo yoɓa goɗɗo bo wara dinge dargo nder jogurde man ni a dargal kadi wiya ɓe win noon man dagan to ka jotta kam nden juulowo yoɓowo zuura o yaktan juulowo asira pat ha hadisel man ɓe waddi anniyaji mon latta feere feere ɗo bo waɗatako ngam imam malik be ibnu shihabin jotta hadisel en jangi haddasana abdullah ibn yusuf akhbarana malikun an ibni shihabin na imam malik jangi a ibni shihabin ɗo imam malik be modiɓɓe mako ibnu shihabin be rabi'a ɓe fuu ɓe wi to nini anniya fallanke dutotiri be anniya liman to o wala julde nane ma to woɗi masabaji luri ɗo a lara na ɓuri margo sembe imam malik man be hoore mako be rabi'a be hoore mum be zuriyu be hoore mum awalu jamil hadisi fa kam ɗon wi ta jaɓu anniya fallanke wala mi watta anniya fallanke wona feere an aɗo yoɓa zuura kanko ɗo juula asira nden a wiya way an joɓo zuura go a yaakimo julde ma waɗi imam malik wi ɗum waɗatako ngam man to a yattoya masaba feere a laara to ɓurim nda ɗo amadou ibnu hambal wi waɗan shafi wi waɗan amma a waɗi a tawi imam malik ɗo kankon modibbo imam shafi man a tawi rabi'a bo ɗum modibbo imam malik man a tawi zuri bo ɗum modibbo imam malik man ɓe pat ɓe hawti ɓe wi waɗata to na se haɗa darna to na fitina on a yiɗi kam na an fu a jogan ha waɗata man ɗo amma to fitina a yiɗi tum a waddan hunde hesre a dina to in liman waɗama ngam o yakke ɗo masalaji man ni wagare ñande feere to en heɓi wakkati en waɗay bayani dow majum to amma ɓawo ton na annabijo jooɗi o juuli o wi sahaba en jooɗa ɓe jooɗina bukari wi ɓawo ton fahin annabijo man kosgal mako ɗon nawa o wari o jooɗi sahaba en se dari o wiyayɓe ɓe umma ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا والناس خلفه قياما ولم يأمرهم بالقعود وأولئك بجودة بأنه أمرنا بهاته تو إنما يؤخذ بالآخر فالآخر من فعل النبي فالنبي جو هي كوغال جوتا يسو أولوري هو هي كوغال غونغال فيري تو كو هو يراغاري دو كانيوني بتوكاتا أتشا كو هو يرانا تو إيكو بات إدون در قوشو كي جلده عند جلده دو نادو مهونده وانيو بخاري مامي حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زائدة عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عتبة قال دخلت على عائشة وقلت أخبريني ألا تحدثيني عن مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت بلى سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال صلى الناس قلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله قال بقولي ما في مذبب قال ففعلنا فانتظر فذهب لينوء فأمي عليه ثم فاق فقال صلى الناس قلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله قال بقولي ما في مذبب قالت فقاد فاغتسل ثم ذهب لينوء فأمي عليه
ثم أفاق فقال أصلى الناس؟ قلنا لا. وهم ينتظرونك يا رسول الله. قال بؤوا لي ماء في مغضب. قال فقعد فانتظر ثم ذهب لأبي وأمي عليه والناس وقوف في المسجد ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم لصلاة العشاء الأخيرة. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم أرسل إلى أبي بكر أن يصلي بالناس فأتاه الرسول فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تصلي بالناس. فقال أبو بكر وكان رجلا رقيقا يا عمر صل بالناس. فقال عمر أنت أحق بذلك. فصلى أبو بكر تلك الأيام. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم وجد من نفسه كفة فخرج بين رجلين أحدهما عباس لصلاة الظهر وأبو بكر يصلي بالناس. فلما رآه أبو بكر ذهب ليتأخر فأومى إليه النبي صلى الله عليه وسلم بألا يتأخر. فقال اجلسان إلى جنبه فجلسه إلى جنب أبي بكر فجعل أبو بكر يصلي وهو قائم بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم والناس بصلاة أبي بكر والنبي صلى الله عليه وسلم قائد. Wato haɗo on waɗi liman en ɗiɗo ha julurde woore. Allah fono en be sawaba en tammi fasset gongol haɗo